bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum gonɗen ɗo hen hande koye garage Bob Marissé kalten noon koko fati e yaaha gara nde tawno kala ko jiiɗa e dow leydi ndi so tawi newima tan tawan ko transport o ene newi ene weeɓi yimɓe hewɓe noon won goƴaji jogui ko fati e transport leydi ndi kono monikala ko ngal fiya ko ngal umata monikala ko banggue mo ɗannorto o ko on heewi yiide mana goƴaji muɗum hande koɗo men ko Samba Koundoul e émission Sénégal men Allah ko moƴƴi o dillata koko fati e transport guila law ardi fo Samba ko weltade hande totta min won waktuji waddudema émission Sénégal meɗen e banggue mana mo liggorɗa o calmina bandiraɓe e mbadi kuftidinde e Windere TV e on saaha poɗɗuɗen nadde e namde ɗe eyyi bisimilla ma Oumar Doro Koumi an tawi min garage Bob Marissé tawɗami mboɗo jodde ɓiɓɓe Fuutankoɓe min gari jibinande Fouta fof nen ɗo jooɗi hono affaire garage men Fouta o ko ɗum taaɓi kadi addi en ɗo o wayno transport lawol jaam waɗatani ta nani wiyama lawol jaam noon lawol jaam jeeyi ɗum ko soforaɓe jeeyi ɗum ko mellangaji jeeyi ɗum ko kilneɓe yahoɓe en jogui hen falde soforaɓe en jogui hen gueɗal mellangaji kadi jogui hen gueɗal holko woni transport de min eko ɓurmi sikkude ko jaam taw ardi ndat transport sa nani transport waɗama ko associé waɗama alay saago kamɓe mbaɓe associé ɓe responsable mbaɓe associé transport ɓe ko kamɓe koye mabɓe taw gatto fewde ɓe gona neɗɗo goto par ce que ta nani oro tan ko yimɓe codata oro ɗi gadda dokka yimɓe woni mum gadda nogno kono on associé ene jogui règlement intérieur batteɗo tan règlement intérieur to yettima ɗo foti yettat ɗo timmi tan par ce que départ to feewi tan ɓeytoɗa ko fewde yimɓe hewɓe ene mbiya ene daña caɗele labtude e laabi ɗi soko tawi ene ɗanno ko ardi foof guila ɗo garage ɗo walla ni ha e laabi ɗi walla so neɗɗo yettima wonto yiɗata nawede tawa nde waɗata départ nde koko haalda nanodira probléme ɓurɗo labtude holko hol haqqe mo ganduɗa ko ɗum ɗo chauffeur foti wadde hakkude mum e client mum ko ɗum ɗo client foti wadde hakkude mum e chauffeur mum kono ko ɗum ɗo kadi ɓeɓe ganduɗa kañumen mbiyete coxeur walla manan mellanga hol haqqe manam mo foti manan waɗande ɓeɓe ganduɗa kañumen goni client ɓe ha mone mabɓe kala heeɓa ko foti ko hebde daña ko foti ko dañde taw mana fitina waɗani mais ne teska ko ɓuuri ko hewɗa 90% laabi ɗi ko fitina tan woni hen ta nani ɗeɗon gueɗe ɗe kalɗa ɗe foof kono mbirumami tan ko associé tan par ce que hunde tawi waɗama ƴettama responsabilité uji ne gardima responsable kañum cosi garage o jeeyi oroji ɗi kono foti jogade tan règlement poɗɗo waɗe tan goto fof yi hen hoore mum holko addan ɗum yawde wadde noon alay saago kaldigal e pamotiral gonen neɗɗo goto kala ko jiiɗa ne waɗi mawɗo neɗɗo wawa wurde aduna e uddita société taw ala mawɗo kono to wonti moon fof hooram tan ma gueɗe kewɗe jiiɓo hen par ce que ta nani hooram o hande transport hanki e transport hande wona gotum transport men hanki e nder guure men Fouta waɗi ko areji secondaire uji kono en jogui tan mellanga gonɗo e are o en jogui oto garo kadi daro to Dakar mum to Bakel mum charge yaaha kono hande on transport presque way ko natti e Sénégal ni hande ko transport privé gonɗen ta nani privé natti wonde garuji yata Samba mami yettoy toon min namdalam woni ɗo joni gartano ko holko lombi coxeur hakkude mum mana e chauffeur holko woni nafoore coxeur exactement e garage nafoore mum exactement très bien ta nani nafoore coxeur e garage ko associé mo mbiwami o ken mbaɗi ken 5 personnes en mbaɗi associé men en gudditi garage men en mbaɗi vice président en mbaɗi chef de garage en mbaɗi bureauteur
ɓen mbaɗira tan ko pour gandanɗa biyeteɗo waɗira ko pour kinneɓe aroɓe taw kinneɓe ne gummo gali mum ne gaare garage he ene tawa président garage on tawa chef de garage on tawa biyeteɗo eyi ko alama ko ɗum addi coxeragal e oto an cox mbaɗo biyeteɗo oto o kanko client o to ari joguiɗa ko droit hokkudemo billet makko binda e numéro ma téléphone e ticket o mbaɗa e numéro matricule oto o carsa oto ha heewa nodda kanko so woɗo goto men fof kalna ɗum destination mum holɗo foti jippade haɗa oto waɗ départ to oto ko dande maɓe fayi haala mo oto ko jipporo dande maɓe to oto haɗa ton koye goudron route national haala mo haɗata ko wuuro tel ɗon kinnema gasata joni holko addata mi ara oto ara ha hunare min paami ko dande maayo wiya paami ko dande maayo chauffeur wiya wona min kalduɗa ɗum ko kokku seeɗa holko addata ɗum exactement wasi jogade ndigal wasi wadde organisé par ce que waɗi organisé no mbirmami ɓaade kanko o tawima on client ari koye garage o tawi biyeteɗo moɓe garɗo to jooɗi o ƴetti billet makko kanko biyeteɗo o sarti oto o tawi ko kanko goto ɓennata e oto he haade oto waɗ départ on poti noddude chauffeur o ha daro o wi ɗum oɗo client kañum goto ɓenta e oto he poɗɗa haadde ko wuuro tel kono oɗo ko ɓennowo to ari ɗon noon a taɗa wawi nawdemo nawmo directement o yetto ta wawa nawdemo an yoɓantamo oto ya chauffeur o wiyamo eyyi ou bien mi wawa to chauffeur o wimo wawa koye table o woni otoji goɗɗi nen dañi caggal makko a faami de omo jogui droit arde chauffeur o ƴetta oto goɗɗo waɗi ɗum rappel hokka ɗum kinneɓe jaaha par ce que client taw d' abord woni nécessaire woni roi kamɓe kinneɓe kadi haɓe poti jogade ɓe ganda nawoɓe o ko chauffeur ko kañum dogtaɓe kañum jogui sécurité mabɓe par ce que won kineneɓe haaluji mum ñaaɗi won kinneɓe ne kalde so woni ƴettuma ɓe mbaddani makko négocié ɓe ɗaccamo e haqqille makko tranquillement omo dognora haqqille makko taw mbiyanuma yawani a heñaki a dogata ko ni mbaɗa ɗum wona probléme client an a dognani ka taƴi biyema aɗa jooɗo e siège ma jooɗoɗo mbiya muk ndeja kanko ko métier makko ko diplôme makko kanko nawama accumo nawma kono wiide chauffeur a dogata otoma ala musique otoma ala clip woni hen kilneɓe ko sabotagal yarata hen ha jaaha kise nana woni haaluji mbelanima mbaddoya e chauffeur ɓerne hen ara kadi ummone yaa e lawol he tawa police aɓe e gendarme aɓe tuune daari ɓe namdoma ko wooti ɓe namdoma ko wodani tawa fof ɓe mbima wanni aɗa heeɓa hen mettere taw ɗo dognata ɗo aɗa jogui probléme kinneɓe aɗa jogui probléme lawol ngol sa fof bagage ma jippine sa fof aɗa yaltin kase ma aɗa hokka ɓerma huɓɓa to hawde e sowaru ganduɗo aduna mbawɗo muñde waɗa ɗum toléré wayno ɗum wona haaju mum ni kippa ko dognata ko par ce que jogui ko 14 personnes poti ñagade Allah ko yo yetto e dow jaam to hawde ko suka noon yo Allah suuren seyɗani wayi neɗɗo fof jaaha aɗa wonde mettere jaaha e mette Allah sowma hen jeɗɗa e dow jaam Allah sowma hen goɗɗum ma walla ponoma waɗa kalaté tawa aɗa wonde probléme aji te pono waɗata kadi ko dogata ko wona lawol adama jaggude oto taw oto yaɗi chauffeur waɗa départ e nder garage e ko gonga nde waɗata départ nde kañumen hoore mum ene andi ene heddora kileneɓe tata nayo heewani ewa yalta Dakar yuru dokketen ara ha Thiès waɗa droité wiya ɗo henna oto haadi heewani daromi daro ɗo henna hami heeɓa mana client eɓe est ce que ça c'est normal mi waɗi normal wonen ko waɗi normal wonen ko waɗani normal ko waɗi normal ko kanko chauffeur o woppi ɗum kanko coxeur darnuma e koɗo addimo o dari koye garage makko o pelliti oto ne yalta te kilneɓe ko an waɗi ɗumen comble yo ngar garage e te oto waɗa départ ko 6 heures ma 7 heures ma 10 heures koye nder garage o waɗa départ tawi no waɗi càng kilneɓe ngala kanko chauffeur o ƴetti risque ko jiɗɗo yaade kono yaadu ndu yaadu waɗi condition ngaji o wi coxeur o joni mi heewani kono mboɗo yiiɗi yaade ha Thiès wasa woto ko dañmi ɗon mi hocca mi watte mi daña gasoil e dow kaldigal kanko coxeur o e kilneɓe
kamɓe tata maɓe kalda eyyi woni chauffeur o e coxeur o e client o kamɓe kalda on ha pamutiro soɓe kaldani noon soko tawi chauffeur allez-y kamɓe tata ɓe kalda ha pamutiro hakkille ɓe ganda oto heewani kono mo jogui droit yaada yeeso to dañi lawol o hocca to dañani to ari ko woni Thiès rond point signi ni o fata seeɗa tawi woni ko woccini o wattano seeɗa hankkadi killeɓe kalnama ɓe gandi hankkadi oto heewani kanko ɗum darnimo ɗon wona paami kono tawi o waɗi départ o heewani coxeur o wertimo onon on ganda hen haydara kanko coxeur o wanda hen haydara o heeɓi mandat makko o waɗe poste makko kanko chauffeur o waɗi peeje makko o yaltoyi o yeehi ha Sindia o darimo ɗon omo ponno yaade o yahani o woni ɗon hakke 1 heure temps 3 heures temps te kinneɓe jiirani ɗum noon kaaɓi ɗum addata ko fitin kelneɓe wone mbiye coxeur o ko potani mbi ɗumen kanko chauffeur o kadi o fawi coxeur o taw coxeur o ala kilneɓe ko kanko hoore makko coɓere bof makko darnimo ɗon par ce que coxeur o woni gara toon ɗacci ɗum to coɓere hoore makko darnimo ɗon noon ɗum ko belamma makko ɗon darnimo ɗon kono kanko hoore makko ɓaɗo petti wadde risque o andi o ƴetti kilneɓe foti wadde tolore ko bandi ko noon nawata kadi ko yoɓɓe jawdi mumen affaire ɗum kam ala affaire bandiragal caggal yimɓe ko yoɓɓe eyyi ko joɓɓe jawdi eyyi non ko joɓde jawdi mum on ko client e roi o ƴeewa wadde mabɓe négocié hay sino punde mam maslaga ma so hoccani kam ko huɓɓo oto makko o yaaha kala ko dañi ko changement ɗum ko lawol kono ummade e garage jaaha daroyɗa banggue goɗɗo aɗa ragui toon aɗa faadi yimɓe woɓɓe ɗum wona lawol eɗen mbaɗa kono ɗum fof koye casagal wiya par ce que sa nani a soodi laana codirɗa laana ka ko pour ganduɗa liggo addanta laana ka liggade ko kileneɓe to ala kilneɓe lawa laana ka wawa liggade kono kilneɓe aroɓe jeeha oto ɓe ko kamɓe garata coxeur o ñaama an joom oto daña ko bertuɗa an coxeur o daña mandama ta nani hakkude coxeur oto ɓilodiri ɓe ɓilodiri ko pour de garage sa woni garage a joguima tableau kilneɓe gaari alay saago kanko chauffeur o wala droit o watta wawa wadde biyete o wawa haaldede bagage ene jogui tan mo garage o ƴetti oɗo woni beyetere oto o woni kalteɗe bagage o oto haaɓe o yaltini mandat makko o yobba makko ya affaire bagage manam mo kalɗa o hande yimɓe hewɓe ko ɗum woni goƴo munen hande arde garage ene addi bagage way kono wartade e ala ko waɗi noon mboɗara way kono wartade beele bagage ala hattan ɗum ɗo tuggude ɗum ɗo ha yetti ɗum ɗo haade ka client jaaho ka ɗannotoɗo alay saago ɗum kam a yaada ɗum woni yoɓata à partir de noon fayɗo ɗum koko yoɓete walla neɗɗo kam so tawi aɗa waɗa voyage hay sinno ko mbusma belɗa c'est forcément transport wi ko ma jooɓa eyyi ko kalɗa ko kadi ene jogui toɓɓere mum nen nder toɓɓere nde ko nde wotete ko holɗum toujours ko kanko responsabilité taƴi o biye oto ɗum ɗon fof foti wonde koye junngo makko par ce que tagui foti wonde koye junngo makko par ce que kilneɓe aroɓe kanko tañani ɗum biyeji kanko kadi ɗum palsuji gorema foti joguiɗo hen sac mo ala hen sac ko kanko andi kanko chauffeur o omo daari ko kanko client o foti darade walla ko foti yobde ko o wi ɗum ɗon foti yobde kanko chauffeur o yooɓa non namdelam woni beele bagage foof c'est forcément yooɓa walla client ene jogui hattan ɗon boyamami eyyi voilà ɗon boyamami ɗum tan woni namdal ngal est ce que c'est forcément bagage foof garɗo jogui bagage heewi famdude ko yoɓete walla ala ɗum ɗo yoɓata ene jogui bagage on bagage ko joɓete toon comme à peu près ko andi kay tawa jogui des valises ma aɗa jogui maal ma aɗa jogui wayno daɗɗude ma aɗa jogui wayno matelas éponge ma aɗa jogui ko wayno tan daalo bagage uji ombu en jiganeje ɗum ɗo hen des valises mbiɗa mais valise ko tan foti yobde valise won foti normalement foti yobde hay sinno ko tema non non so tawi neɗɗo ari addi ko valise goto taw ko valise goto joguiɗa valise tokoso ma valise mawɗo ene jogui foti yobde donc somi faami sa ari garage kala ko mbawɗa addude bagage forcément heewi famdude c'est obligatoire joɓa wona forcément mais koye ɗum gonɗen non wona forcément ta nani wona forcément non an min jiiɗi andude ɗum ɗo à partir de ɗo fayiɗo a yoɓat ɗum kono à partir de ɗo fayiɗo a yoɓata non ta nani wona forcément garage jogui balisaji a wawa arde ɗo e garage taw manan kala ko joguiɗa ka joɓa jogui balisaji ene jogui balisaji jogorɗa aɗa jogui droit yobɗum ene jogui balise mo jogoɗa amme ha ɗum oto yoɓene hen mum a faami kono yoɓa ene yoɓa jobdi ndi noon wona forcé jobdi ndi ta nani porte bagage ma jobdi bagage alana joom oto intérêt bagage jeeyi ɗum ko chauffeur par ce que ala jogoroɗo oto wersa kalis bagage ko nombre o tan kaguel tata e article ɗum versata jomum
heddi noon ko kamɓe responsable minen responsable garage ɓe ko minen ƴeewata oɗon poti yobde to yiya waɗi dugo ala oɗo yoɓata pawe ɗum ko an joom responsable ɗum ala e garage uji he noon aɗa yiya client yahani ha guedda ha jarana ɗum mana hoodde tawa onon jooɗi so client are moon mbiyata tan ko mbaɗe négocier quoi kalde tan pamodore ta nani nog so fenande nder fenande holbanɗo fenande fenande mboɗa andi kay fenande woni ko kanko coxeur taƴo oto kanko responsable oto kanko fonno wadde gongo kanko fonno darade tawini poti yobde o wi yo yobde fotani yobde o wi ɗum ɗo yoɓata campini kono ɗum ala ɗo woni ɗo ko fenande e complot ko hollum a darna oto ma gayna ƴeewa cukalel gongel taw ko apprenti ma gonnoɗo Wourossogui dogina ari ene ƴeewa meccal ene ƴeewa liggey mbiya ɗum an soboro mbiya yo haaldene bagage ma coxeur o ara taƴanma biye woppuma yaaha ƴewoya goɗɗo haaju mum ala e bagage e kanko transport o so boni onon coxeur uji oɗon jogui hen part de responsable coxeur oɗon jogui gueɗal manggal saabu ko onon lombi hakkude mabɓe hay sinno ni on ngala ɗon place on mbaɗi feere ha on ɓittima ɗon wonamade hakkude mabɓe ɗi ko minen goni responsable mais onon lombi hakkude client e chauffeur ko ɗum woni minen client kay ɗon kayne haalde chauffeur minen goni responsable tout wadde haade on ɓittima ɗon so tawi caɗele jogori wadde ko onon poti etade réglude ɗum minen goni responsable tout eyyi wadde onon poti réglude ɗum fof ko minen jogui mais kono ko noon belsiɗi ɗum kadi eyyi donc toon payamami mbimami ya un complot e fenade ɗon garamami fenade woni nder nde noon ɗum koye nderamin woni par ce que fotani wonde mane ndi wat voilà fotani wonde Allah wawi guitonde e ndi wat a faami de par ce que ɗum tagui hannde jooɗen ɗo eɗen jewta hunde ko fotani wonde noon an ka responsable ko an foti sala ɗum e banggal garage ma par ce que garage o to boni bonani ko chauffeur o bonnani ko client o bonnama ko an coxeur o kono nokkata nawa galle ma aɗa foti jaggude hen ha tiiɗa ganda ko kilneɓe e mbanma ɗo ganda kadi ko chauffeur o nawata kilneɓe kadi ganda ko chauffeur o nawata ɗumen gorema fof ko goɗɗon ceeɗa kono to wonti ko min jeeyi otam taƴanam biyeji ko beelami newami ko beelaka mi newata en responsabilité timmani kanko chauffeur o to ari to tawi yimɓeɓe jaara gaɗame o gaɗame o tan yaara o yaade e mumen to wawa ɗum no kanko jeeyi oto makko ɗo weela fof win ɗo kono a windata ko ɗo ɗum ko a responsable gar so an jogui ɗum aɗa jogui droit wiidemo ɓaade aɗa yiiɗi ko mbiɗamo yo waɗane ko wawa waɗandema oto hamma kono sippinama kono darta koye table he kono ɗum ala chauffeur o arata woɗo ko funtuma ma woɗo ko wonma negal sarsa ɗum an haajuma ala hen to gayni hokkuma manda itto hunde kadi fawe jungo ma nden fenade ubbima kono nde wonno hanki pompier nde to mawɓe mbi faw a fawi ko ɗum ɗo woodi a fawat kaɓɓa est ce que ɗum janggo jaam yahata ha bonna garage uji mon ɗi yimɓe han kadi ne guedda moon wiide yaade ɗum ɗo yaade dem dikka ɓuuri jerde quoi par ce que parfois aɗa ara ɗiɗo garage uji ɗo walla garage uji parallèle ɗi jomneɗa hunde nde ganduɗa taw sa yeehi demtika yoɓata ɗum est ce que ɗum bonnata janggo e jaam transport moon onon e koye moon jawnata hono yiɗi client non ene waɗi différence dem dikka oto transport ɗiɗo wona goto bonande kam ko bonanno boni e nder transport pour hannde no jarten no tolɗen hannde ɗo e jamono mo gonɗen hannde o boni par ce que boni ɗum probléme bagage uji ene hen probléme accueil client o ene hen probléme yekkeleji ɗi ene hen Allah waɗi noon ndem dikka waɗi afta mum waɗi association koɓe 50 personnes ɓe ƴeewi wadde marché mabɓe pour ɓe mbawa heftude marché o e juuɗe sukaɓe ɗum tagui maddem dikkaji ɗi yahannoɓe minicar uji mbatti hankkadi gandi to ngala bagage ya mbaɗa réservé place mumen e dem dikka ɓuuri yawde ɓuuri yawde en waɗi clip waɗi fof te ɓuuri hewde jaam eyyi toon payama ala ceddite ala jaabin ala haala téléphone hande nder transmet men pour hande tolden ɗo hande ɗo tolden hande saɓorde kam wax dëgg yallah ɗo tolden hande o hande otoji ko gonga haɗi jiiɗa koɗi kiisi kadi haɗi jaabi kono e nder liggey o salte gonno nder o fuɗɗima sarde kilneɓe heew joni onon on ngala hen dalilu wawde wadde sanctionné goto anda waɗama sanctionné heddiɓe jiiya kula dalilu o wawata minen wonɓe nder ɗo ɓe minen wonɓe ɗo ɓe min mbawa ɗum samsone on dalilu wawi to ɗon ko otoji hande koɗi cariɗi par ce que otoji hande dogani e garage aɗa yiya temedere oto ene jogui arrêt secondaire e nder laabi Dakar taw wona garage wadde onon on natti jogade nafoore quoi eyyi natti garage onon on natti jogade nafoore haɗo mbawa wadde sanctionné hay goto min jogui nafoore a namdimi mbaɗa haalanma ko woodi neɗɗo tan jogui nafoore ara o ko mbawɗa
kono ka waɗi haali ala ko mbawɗon e maɓɓe eyyi non ta wawa ko wiya wawa kono jogui wawɓe on ngala nafoore quoi to wawɓe darima aɗo kamɓe naftorto par ce que ko wayno garage privé hannde ko directeur wonɗo ko law kañum woni directeur kañum woni DG kanko tagui otoji ɗi naati kono to ɗacciti otoji ɗi carima payi nder wuuro mbaɗi arrêt secondaire uji e nder wuuro arannoɓe gummo nder wuuro gara e garage natti arde e garage ko nder wuuro jahata kono kanko mo jeeya e warɓe garage ko goto la deuxième fois ko directeur général o forani jabde arrêt secondaire wonayi nder wuuro par ce que ɗo capital fonno wonde tan ko gare routiére goto privé o kañum woni ɗo kala oto bawɗo wonde no ɗiɗo natiri en daari to keeɓi client keɓade en daari en nagini goɗɗi ɗi gara daro instant bobu nak client fof ummo nder wuuro ara naata garage o jiɗɗo yaade Fouta ne woodi jiɗɗo yaade Bossé ne woodi oto ɗi ñalla tajji biyeji yimɓe ne jaaha e heure ene jippo e heure kono ɗum namdi ko ministére des transports e kanko DG koɓe 50 personnes e kamɓe siti ko kamɓe jeeyi oɗo association kono ɗo wona garage ko bolon ɗo garage commercial ko boutique aɗa uddit boutique ma aɗa yoɓami aɗa naata d' accord waktu men mbaɗanni ɗumen koye gas eyi kono natti wonde garage kono ɗum ɗon neɗɗo simple coxeur simple ala ko wawi ɗum d' accord joni namdalam battidigal so renaki wonata yimɓe hewɓe ne mbiya accident ji ne keewi ɓe ne mbiya sa yi accident ji ɗi keewi wona kam lawol moƴƴani ko ɓuuri hen ko hewde dognata ko sukaɓe mbawa dognude no poti ni dognirde ɓe ne mbiya ko ɓuuri ko hewde waɗi ɗum ko yimɓeɓe ene jiiɗi hebde haalis dogna aɗa foti foftade a foftotako eko nandi hen holko saabi exactement accident ji ene keewi e laabi ɗi accident ji mbiɗa ɗi saabiɗe e lawol e ko ɓuuri hen hewde ko gonga Allah ne waɗa hoddiro ene ara kono ko ɓuuri hen hedde ko wasa jogade needi ala hen needi banggue hol wonande holɓe needi banggal transport e namdi needi banggal transport e namdi needi banggal transport e namdi sarɗiyeji gandanɗa hoore ma a chauffeur ta ari aɗa foti lelade ɗanoɗa aɗa foti foftade aɗa foti wadde reposé aɗa foti andude tabuno mo jeeɓata tawta fini subaka tan a yeɓat jaaha mbala poftoɗa ha wertata fini jeeɓa jaaha par ce que neɗɗo ta ɗanaki ma walla a lotaki aɗa wonde tampere a yettima a dañi hunde a ruttitima ɓandu ko ƴiƴam woni e mum to ƴiƴam fendima a ɗanot oto namdi ko entretien ta yeehi Fouta a dogui a arti adama yebde taw d' abord naw oto ma garage mbaɗamo vérifié ƴeewa ponoje ma taɗa foti wiide mbiɗa taɗa foti wadde entretien mbaɗa entretien ta fini subaka janggo tawi ko an foti darade daroɗa kono ɓe mbawa ɗum neɗɗo arat joni joni tawa temedere neɗɗo ne rewi ya yiya coxeur o mboɗo yiiɗi yaade tomi jañi joyo jeegom komi jahowo o ruttito e nder lawol he Allah waɗa ponoje makko moƴƴani pono fuusa taw mo doga 100 quelques kilomètres haade makko jagguɗo oto taw oto naate leydi ɗum noon faami ko ɓuuri ko hewde o wasa jogade éducation wasa jogade éducation moƴƴi wona faami chauffeur 2000 faade ñalawma hande o eyyi en ngala chauffeuraɓe joguiɗon ko dognoɓe ok ta nani joguiɗon ko dognoɓe par ce que kamɓe ko otoji banque ɓe jogui joom otoji en soɓe otoji ɗi banque ɗi jiiɗi ko yo keeb kalis ene dutta banque ji mumen kono min dokki ko cuhlon tokson par ce que suko ko wawi ko mawɗo wawa sukaɓe mbaɗa en ko wawa ko hen guuri hen ñamata hen mbalata hen woni musique mumen hen woni bar mumen hen woni fof mumen kañuminen ko hen dañata te porte otoji koɓe mbawana ha caɗele gara finalement sa renaki so tawi jiinuɗa ko heñade jooɓa keeɓa bénéfice battiɗoɗa tawi noon an joɗɗo oto 14 millions o wona an bonirama ko ma ko kadi o waɗi yimɓe kono fof ko banggal halis voilà joni noon soko tawi aɗa jogui konngol ngal aɗa wasiyo aɗa waynoro bandiraɓe holko wona tawi aɗa jogui konngol aɗa wasiyo kadi aɗa waynoro bandiraɓe saɗa wasiyo client eɓe mais fuɗɗorade onon ni wiyeteɓe coxeur uji ɓe koye mumen hay sinno ngala nafoore no fewi quoi e sofreɓe client eɓe holko basiytoɗa e mbaɗorɗa bandiraɓe sabu ngala nafoore no fewi eyyi ɓaade min ngala nafoore minen yimɓe ko ɗum mbiyerde sabumanani wulittu coxeur mi wulittu coxeur safranta kam haajam ay non ay wiyede bonani boni ko tawede safti wullitade coxeur kono safranta kam haajam ay wiyede bonani mbiyata ko ɗon kay mandaji mon tan paɗɗo wiyede bonani boni ko tawede laarawa mandaji mon de kam par ce que aduna hannde mo gonɗen o alay saago neɗɗo ta wiyaka tan o wonata eyyi joni ko mbaynortoɗa bandiraɓe basiytoɗa onon koye mon sofreɓe client eɓe mbaynimi kamɓe fof ndendi ko waɗi mbaynimi sofreɓe client ɓe no mbirat sofraɓe ene muusi ene metti accident ji keewi ni client ɓe kadi wonen kadi ene muusi haɓe metti par ce que ta woni client ta ari a tawi oto ne rangi
a yettima a taƴi biye ma oto jooɗima wiyete hanne mbiyata heño oto yahani oto yawani oto dogata oto ko nayejo ɗum noon kadi aussi jeyaka éducation hay goto yiiɗa ko muɗum waɗe hay goto yiiɗa kake mum hay goto yiiɗa kake mum biskira ça c'est vrai famide waɗi coode kesi wadde noon coode kesi alamijo kesi ta darima e morom guiƴe ma walla ɓiye ko kañum dognatma en cas client ka ɗan toon ta taƴi biye ma ɓa tawɗa ko oto rangi aɗa foti joɗade yimɓe jo ha oto heewa to oto heewi o werte jaaha acca soboro dogna hen saaha noon ko kokko séruji ɗi takar kilene ɓe habde saabu ɓe gaddata heure mo ganduɗa taw on heure ni heɓe gaddi ɓe non convocation affaire client garage ɗum fowake heure par ce que sinnon foyno heure ta nani heure ko demdikka ɓen jogui ko société ɓen jogui ko autoji mumen ɓen jogui oto heewi hewani cooda gasoil mbaɗa hen oɗo oto ko oto commercial ko jettuɗo banque ene ragui dari ko tableau koye tableau o dañata alay saago o heewa o waɗa départ o hokka mandat garage o daña ko soodi gasoil o daña ko werti patron makko kono otoji gona go ɗum enen fuutankoɓe tawi wonko jiɗɗen transport men change keɓen garage moderne no mbiruɗen ni alay saago eɗen jogui temdere bos kono en ganda transport nannen transport tan ko commercial e wonde de wasde dañde ka suka a liggaki a yahani Congo a yahani France mbaɗa kolo ma ha keeɓa auto ma daña gurɗa e galle ma ɗum nannen transport kono toɓe jiiɗi transport o change wona koɓe kalata ko change transport o il faut ɓe ƴetta volontairement Dakar ko capital d'abord foti hebde garage routière international taw wona garage privé taw garage routiére international o taw ko kamɓe ministére uji transport uji e kamɓe mawɓe ardiɓe kamɓe député ɗi e ministére uji men ɗi ko kamɓe mbaɗata associé ɓe balla sukaɓe fuutankoɓe ko yimɓe liggade ɓe mbaɗnaɓe garage spécial oɗo garage ko garage Fouta garage Damga oɗo garage ko garage Bosia comme no Abidjan Boko Boké wona paamide ta ummima paaɗa ko Damga garage Damga no woodi toon paaɗa ta ummima ko garage Bosia no woodi garage Bosia waɗi responsable gandanɗa hoorema ko bisuji moƴƴi taw ko bisuji associé taw ko letta o addi ene totti sukaɓeɓe ene jogui permis ne liggo ene berta ha kalis o timma otoji gonta otoji mumen d' accord ɗum koye transport jeeya kono hande hay sinade yeelo ala bande gummotoɗo walluma ha daña no jaruɗa onon koko séruji ɗi noon holko mbiyata on minen ko séruji ala sago min mbiye min mbawa salede wiye holko mbajoɗɗa on onon koye mon minen koye min mbajoɗo koye min koko séruji mbaɗa andi kay min de mbacco min banggal hooram min ama part onon foof tan non min banggal hooram mbawmi wa sisi kon banggal hooram ama part min tawi ka client nam 2000 nanmi garage gadi mi wadde créé ko 7 place garage pompier non holko mbajoɗɗa onon koko séruji ɗi comportement mo poɗɗon jogade ɗum tan namdi non ko tompa min mais hade mi haɗata goto tan momi adoro hooram mi wawide kaari o wani min non mbiyaɗi yakare mbiyaɗa ko sa wi minen tan non tan huftidi ni non momi haala taw min no jiiɗimi ni hooram wona ka namdi non woto haala yiiɗe yo haala no foti wonirde ni ko ɗum tan namdi ɗum woni min banggal hooram ko jimmi wona ko non ko foti wonde ko cukalum wona ko jiɗɗa wonde koko jimmi ko jiɗɗa ko wona ko ɗum jimmi haalandema ko foti wonde ko ko foti wonde ko min ama part sino ko sagam client fof garɗo yam tawi mboɗo hokka ɗum oto ene ya bon destination ala caɗele hay oto goto heɓani probléme e lawol he yetto janggo arta noon dañi par ce que ɗum jogui gallam min de ham jimi ko saba tan jimini waɗa noon rewdiri o client muɗum beele yettima Dakar balala ko majjira eyyi saba goto jimini waɗa noon par ce que saba an ka client saba non wona wonde client saba non wonani yimɓe fof poti maram ene woodi bonɓe ene woodi moƴƴuɓe aɗa wawi wonde client fallu aɗa wawi wonde client ɓuure maram yi hen jaam tan ɗum tan eyyi ko ɗum woni kalanmami ɗum wurtatma e neɗɗo o yiide hen jaam quoi eyyi ko ɗum woni kalanmami neɗɗo fof ne jogui mo yaadi wona yi hen jaam tan neɗɗo fof ne jogui yiyande mum jaadande kono an aɗa wawi hebde jaame saba kadi aɗa wawi hebde jaame fallu aɗa wawi hebde jaame ɓuure am daña kono mboɗo sikki tan tawi ɓerɗe men jaadi min jimmi so tawi aɗa waɗa défendre e mbadi kuptidi nde wasa wonde ɓiɓɓe fuutankoɓe ko transport o kalten ene wawi wonde tawa ko faade Tamba ene wawi wonde tawa ko faade Fouta sa ɓiɓɓe fuutankoɓe tan fuutankoɓe tan waɗa gonɗum sa ɓiɓɓe fuutankoɓe tan ene faara ɗum banggue quoi eyyi nder transport wona enen goni Sénégal eyyi e nder transport ko e Sénégal gonɗen eyyi nder transport transport ko kalanmami ɗo ko tan woodi e nder transport ko kalanmami ko woni e transport ko mafia boni transport ko mafia boni eyyi surtout transport Sénégal yo Sénégal voilà transport Sénégal kalmi yo ta nani ene kaltemo Sénégal en kalan leydi gonni par ce que sa ƴeewi joni Dakar Bamako Poko Abidjan biso mabɓe gummotoɗo ɗo ɗi gara maldi ko société mais ne jogui air tan départ ne jogui air arrivé majji teɗɗa goppon mafia o tan pawon ɗum e lawol yimɓe fof aɗa min woppude dañon jaam min daña jaam joɓoreji ɓe mafia o min pawa ɗum e lawol finance ɓe daña jaam aɗa min woppude mafia o min pawa ɗum e lawol
komin nomin jiiɗuno ni Sénégal transport mo way noon kanko ministre transport o e kamɓe ardiɓe transport ɓe ballani min par ce que mon fof nokki waɗa ko hunuko mum neɗɗo noon kala jiiɗa ko mbaɗa tette ta wawi a wiya ngabbinta goɗɗo tan yahata. ceerno Samba Allah jarama a jarama ko welema mawɗo waddudema émission Sénégal men ko fati e transport ma en eto yilloyade e garage uji goɗɗi walla kadi e coxeur en woɓɓe tawten ni manan haɗani ma e yaade e sofreɓe woɓɓe wasata so tawi moni fof haali no yiiri moni fof haali no famiri moni fof haali no andiri e on saaha enen foof ken joom haqqillaji hen ma en cuɓo hen hunde enen foof o wooda ko tonguɗen mone men kala respecte goɗɗo o hunde nde yaara no foti ni yaarude. Allah jarama a jarama. Merci Anna, Allah jarama a jarama yo Allah teddini seedi kumi ko mbaɗɗa ko poɗɗa wadde ɗum kadi min ko ponmi haalde ko ponmi haalde to moƴƴani noon oɗon jarro oɗon jaapo tawi rewi lawol kadi ko enen fonni ni